heɗiɓe RFI fulfulde yewtere coftal ɓalli men on calminama ko artude tan ngam humpidde on e toɓɓe ɗi min jewtitta aret arore mamin kal kabaru kawgel manguel fuku koyngel club aji baɗo yewɗo saaha to États-Unis mamin gartu e ñalade arane e ñalade ɗiɗaɓere nde holno jiruɗon darde diɗɗe ɗe ha tengti e club aji Afrique ɗi tedduɓe ha hande ko wona ɗum mamin gartu e Afrique kabaru fukku cenglel ɗum woni afro basket rewɓeɓe ɗo e Sénégal noon fijoɓeɓe ene gannino hebloyade to États-Unis guel kawgel ɗum noon ɓe jii caɗele saabu fijoɓe hewɓe keɓani visa mumen holno jiruɗon o alhaali holko saabi ɗum ha hande e banggue Afrique keddoto ɗen min kal kabaru goɗɗo ɗum woni kawgel inirtengel jeu de l'AES waɗata koto Mali mbiyan tan Bamako ma jaɓɓo aset nde guel kawgel hawridini noon ko leyɗe tati Mali, Niger e Burkina fodde sukaɓe temedde joyo ma ɓottu toon ma polodir walla mbiyen ma kirodir e fannuji certuɗi coftal ɓalli ɗum woni sippiro karaté judo e ko nandi hen tedduɓe emin paadi on alet yamɗe 17 silmaji 35 ko ɗo e haalirde RFI fulfulde oɗon mbawi darde min e hello meɗen Facebook amma YouTube